Kado hal ko addu kado kay a fodo mo ndi nyaay makko azara ar jodo baba gallo wala ko wayma ay kam ite yida ma tan badandi wonti te baylen kado hal ko Abou Thiam nafi go nawi ah won ko haali hende won ko haali hen e ko dum te baylen ngel do ko haali fu ita gonga baylen na bab e boccode argay ah bab an kay ma ba hiwba an an bi yuma ari do tindina lawo nyandere kawma Abou Thiam dai do ari do kany nan haal wi wonde onon ligine do liggey bon fota liggade a fota tenuide o wi a fota tenuide an bida aha ko an ko tenu tan nyam ta yarta an bi non an kudar man hudi o an mo nda ko sam wonnam min an mera ka imdi mondi ko bonde ko ada yander bu ada yar yuma harbin yuma ay de bonde lof ma o woni yumon woni bamon o woni yumon woni bam suko tel woni sagmaro hande mi wara on hande mi ubbo on onon nafi deji di do no ko bojjima de min de mbeda mole caggalal do hore yuma mbeda mole caggalal la min ay goro ko ngel ko kudegel ngel ma jimi non sagmaro dina ya ala ka ya mai de bonde ci ko daydo o wasan ko daydo ni tan wayata se humar mi anda foro woni nani ko noddete ko salinota sey gumar ko mbiɗa kawma Abou Thiam anani wallahi fati bari mami nangum fati bari wallahi mami nangum tawi min ko min fati bari lorata lebtat min tampinta ɓesgum wallahi mami nangum to ɓaɗi mi haalani haydara ani Abou kalis wona neɗɗo wona bandu. Assalamu alaikum kadi ko ngoyta chéri boye ko woni min kay min ko nanda wallahi mi dañ ko musimi hande ko maruma ay goto mayrani sona min mi yeehi galle Abou kalis kadi ƴewode suhaba Abou kalis debbo mum nangi tan jinggimi ɓe piima wallahi tan yimboɗo ƴewoy ɓesgam aɗa wuppo allah aɗa suko joɗo haala galle oto yaltu galle o yaade galle kawma o ɗayrade wiya min mbaɗi mbattinani anani ay oɗo o woni yumon woni bamon anani ko wiyen fof ko ɗum fof oto mon ɗippimi wara anani ummo fa lagal pusani nafi keji goni miyamiraɓe ɗum kaw ko ɓe Abou Thiam oɗon mo kalda Abou Thiam komo kesa mum tan kadi kiɗɗo mum jantere kala ko fewja e wuure he Abou Thiam ne tawa min wima noon de ɓuɗo wiya jama yumiraɗo so natti ɗo wara ɗum kay hankadi haala so natti ɗo to yettu galle ande o wonta ɗon nat ɗo taw ko jimo harmina ɗo galle nangimi tan jinggimi ala foof mbimami ko keddinimi battinimi hen la ilaha illallah madame kalis tan kandi anda kañum digal ma iwe makko mi tasma ne defe debbo jananɗo sa dalil konko fima mbiɗa leydi wallahi kanko e debbo makko konko debbo kanko e debbo makko hande ma dañe hande maɗa kecce dañe somo fiya ka eɗen ndi fiidata ɗona leydi to gummiɗa malam a hen hande maɗa dañe a hen faɗamera ɗo hande ala min kamera waɗma hande maɗa dañe ɗo kasari aɗaɗama jani potta komo kono debbo mo waɗɗa ɗum waɗa debbo mo debbo mo piiɗa o debbo ko ɗum gallo suka makko suka makko ana suka makko hokkam yalti haalay jomante haala gati ɗum toon gettogal nde yiɗi ɓoccol ɗum kiso jibini woofi
kanko salima wofaade oɗo samana dewle temedde jeenayi ruggi hodde o ko kulaɗo ronal galla kono tan haalama hay police mi wona police hay police fila debbo wona police wona debbo fila police wona police wona debbo fila debbo 20 kilo ganje wona wona nder kallaaji yo donc hande an ma tabal irresponsable ma tabal irresponsable an wala neddo acca man babo nangima mi seeri mi seeri ma kadi mi harmi mi seeri ma kadi mi harmi away wadde mi jakkal mi jakkal gonum ko bodo hurimo kanko buri hurradema e yaltudema moji sa sebo amala kongol banni hedo anen sa wona no bolle puyde kay wona do jaltude wonta bandum mara wa heda hadi be jodade ayta a jotta ko an wona joɗoɗa jonde wala kongol o baɗon gettir gayna ko wallahi vraiment wona debbo kalis abono moto ganda holko ɓuuri hulɓinade est ce que ɗo gandi holko ɓuuri hulɓinade aduna holko ɓuuri hulɓinade aduna holko ɓuuri bonde aduna est ce que ɗon gandi fitini Allah subhanahu wa ta'ala yiɗa fitini nelaɗo yiɗa fitini moƴƴuɓe jiiɗa fitini te fitini moni foof rento wiyama yo rento fitini annabi al fitnatu na'imun la'ana Allahu man aygada wi Allah huɗɗinɗo fitini fintinta man dan wiyata fitini fintintaki Allah huɗima an heɗo ha joni Allah findini sarana jeeɗa ɓe wiɓe min wona ɗum cohlumi kala ko wawi wonde kala ko wawi kewde kala no wawi sifrade ko fate fitini yimɓe so kaldi tan pamodirtu kala ko wawi wonde so kaldi pamodirtu ene yoni oɗo ƴeewa suka mum ɓe piiɗi ɗum mbaɗa loppu ɗum no loppol d'accord moƴƴani gorko aɗa haaɓe aɗa hocca kudduji hade kay ko hade kay yalla ne wayi hade ko hade kedde walla mi woppon mbarodiron payon police walla mi nodda police joni arano won fof woni certificat médical police mbiyene police heɗema haalma ala fof ɗum to gagne makko aɗa waɗa certificat médical haydara heɓani mum a faami même peut kala ko wawde haydara heɓani min jinmi ko gartiri hakkillaji mon ndeeƴon keɗoɗon pamodiron ɓuuri onon jiidi haydara ala woni hakkude mon kadi fitini moƴƴani sa gañimo joni aɗa wawi nadde kaso hayso kanko toñoma toñagma ne wawi yoolade salo ɗum abukali salo ɗum ka mawɗo killifaɗo salo fitini ala ko nafatma haydara hokkarama wel sawɗa ko ɓuɗɗi ɗum e hakkude dakkono haydara caloɗa ay sa sallinom ɗum sa dogno fitino a hullima ko wona fitini te hunde fof ne jogui ko daɗɗi ko toon ƴewude kono ɗum fof kadi jarani ƴewde jinno ko jarlodire jaafodire haalaɓa ceeto ne fitine gurdon ɗum ɓuuri kadi kala ko adduno ɗum ko aɗa andi ko addi ɗum omo andi ko addi mo an andi ko addi an andi ko addi ko addi ɗum ko ƴeewe ɗum no deglirɗon ɗum taw ala bone ala fitini yimɓe yo guuri addune gurdam moƴƴam gurdam faamodirde gurdam nanodirde gurdam yiɗodirde gurdam guurdude gurdam moƴƴam gurdon no Allah yiɗiri ni goppon ko bonni ko goppon ha laaɓa ceeɗa yalte mon fitini kam bonnat tan jallodire jaafodire te ay yimɓe so dañji probléme annabi wi kala giɗiɗo wiide aɗa yarlo aɗa yaafo kañum wi tonnade aljanna ono kala mon giɗo wiide aɗa yarlo aɗa yaafo tonnade aljanna e bo o Abou Thiam ko hakkille ɗum wi haray muɗum d'accord wona en garani toon yarlo wiya en garani toon wallahi wallahi seydi ba noon watte ala deji jarani woyde jarani bakude jarani ka nanaɗo seydani jarani nawmoya heddi noon ko tinno ɗe ayi ɗo ɓilɗon ɗo ene muusi
wiɗi ɗon ko sukaɓe mo ganduɗa hoorema an jibini kono wona kanko jibini jogade sukaɓe ɓe jibinani ina muusi jogade sukaɓe ɓe jibinani ina metti jogade sukaɓe ɓe jibinani hunde fof no wawi feñde hen ala ko wasata wawde feñde hen wadde noon a tinon Abou kalis ballamo hikki ɗon ko an ɓurata wawde tinnade ayi cukalel guel a jibinani sa hutti guiyal mum tan so muusiran wiide a waɗi noon ko jibinani cukalel guel mi haalani noon ko mbaɗɗa ha feeñi hay ka waɗani ha feeñi haalade mi haalani ko jaaɗa ha mbaɗɗa ha feeñi wata tammino hoorema koko haalate te noon hoto jab noon aɗa yaha e wuuro ngo taw ka koyɗo aɗa yaha e wuuro ngo taw yimɓe ne ñingma aɗa yaha e wuuro ngo taw yimɓe jagguirma ka bolle puyɗe sibbo Allah nanggu sukaɓe kala ɗo nanggunɗaɓe e 5 wattu nogas so nagas wattu temedere so temedere wattu ujunere horsin cukalon kon nanggu cukalon kon so tawi ko won liggiyaji won kurti won ñoyake mbaɗanɗa woppu haalaɓe cen nangguɓe fottuɓe nanggu ko an jibini ɓe nanggu koye ƴiƴam maɓe jeeya kadi ko an taɓe ɓurata nafde kanko ala ɗon ko nafarama kanko ko an ɓurata nafde hande goto ma fof so wawi woni koye galle artete koye galle gonda sigi ha ɓoye wi ɓe jejjitu yummiraɓe mabɓe ni kono so tawi noon ɓe dañani ɗon ko weeli ɓe tan yummaɓe ha joni heddoto e mabɓe so cukalel yejjiti yummum tan ko yumma kesso pul dañi yumma kesso on ɗon on tinno hen tinno saabu Allah Abou kalis tinno an wallatamo an onon pewner yo Allah ren yo Allah wallu yo Allah wallu kadi kala ko fiyore fiɗini kam jentuɗe ren ok merci on jarama mi salmini galle no fewi merci on jarama yo Allah ren yo Allah wallu on jarama no fewi merci Allah yo Allah hurfini yo Allah hurfini woni gaddowo ko woni kadi ay ɗo woni fe